ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngo rewoyi worgo mayela gambi ba fata dinguiray fallimma kon waktu yoni ha to ñoro masina kame jombuko ene jeeya e gardidi kabruji men bis yaraha duppanoɗo événement ji bannoɗe nder leydi Sénégal jeegomo nanganoɓe caggal mum noon goto kay tumaɗo hen dognoɗo ne moltoyi to leydi Mauritanie tinama lawol leston to États-Unis de Amérique nangama toon oɗo saaha woni koye kaldigal artirede mo nder leydi Sénégal beele o ñaawe to leydi Mauritanie jeeyagoɗo jeygu leydi ndi holliti ñande aljuma nde ɓe tetti kene tolno capanɗe jeeɗiɗi tonnes produit mo happu mum gasi duppete haalaɓe ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbocce to leydi Mali armée leydi Mali holliti waɗi fiyande mawde no fewi to kiidala wonani ɗin lafaji mbulaji kamoɓe ɗaccuno ha pelle joguitiɗe nottotoɗe inde rébellion ƴettiti ɗum ɓe kolliti oɗo saaha ɓe goni koye polgo manggu no fewi to leydi Guinée Conakry commando jannoɗo e kasso central mo Conakry ha ɓe nayo taw koye ɓen koninkoɓe ardinoɓe leydi ndi 2009 ha ɓocciti henne hen Moussa Dadis Camara nanganoɓe tato gartira haɗo ɗo gonɗen wonande on biteɗo Claude Pivet aɗo suwa taw yitede yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen kabruji men maɗa en ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire Ghana Tchad Centrafrique man jaa to Cameroun kame Nigeria ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to korodinnoɗo ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa hewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi hen aafiya mawɗo no fewi hewɓe hen fonnoɓe oppirade yogay ñabbuji woni hen wurno ko poɗɗe kono hande o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yogay ñabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wuloru jaaɗoru janowo joguiɗo diabète yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi kotori sa tol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isman Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña jaam. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalwale danwal kala
ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone cafro rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy Allah nde luɓru ɗum gandal e mbaw ko yaltinde brosaji kewɗi e rafiji gonɗi e nder reedu taw seekaka ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗi ne jalta ma ha jiira guite ma ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone so tawi a yannama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne yawra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe ɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitede koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jidda hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsugaji mumen kippi ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko nde wone ɓernde ma ha mbiya yoni yiɗɓe wannede listihar noon kala leydi ndi mbawɗa wonde kala continent so tawi on jokkodiri listihar ma waɗe ha no hannirta ni so tawi ko wonɓe nder leyɗele ñamoje franc CFA listihar ko temedde nayyi CFA woni 2000 franc CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu kala jiɗɗo waɗnede listihara ceerno Djiby Sy ne jogui numéro orange money ko numéro weeva ko kañum kadi woni numéro makko appel mbatta ko 78 128 35 et 99 so tawi noon ko yiɗɓe jokkodirde makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy hutorto ko numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko base makko nakcoɗen tawi ɗon mi yii ko biteɗo ceerno Alassane Sy numéro mum mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Agname Siwola galle makko ne tawi dande goudron sara direction mawɗo weevo mo Agname Siwola dendagal otoji jahoji Dakar e dendagal otoji ummide Wuro Sogi ne payi Dakar e otoji ummide Dakar ne payi Fouta ko damal galle makko rewata ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kileneɓe mum o maddi oɗo saaha joni leɗɗe kesi pula e nder ɗen leɗɗe ne tawi hende leɗɗe ittoji sewra ha laaɓa so tawi a yari ɗen leɗɗe seero ma iwa ha laaɓa reedu ma hecciɗa itta ñonkoto gonɗo e reedu ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe kadi mbaddete koye ata e seeɗa so tawi a ƴetti ɗum dendagal ñonkoto tampere e seero e dendagal faiblesse sexuelle kala ɓeydoje goragu ɓeydoje ndewagu kada ene tawe hen ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde jeegom jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba gartaten koye biisa to yaraaha mo ganduɗa jannanoɗo taw koye fitinaji hakkude seppoji Sonko e ko nandi en kala ha sukaɓe rewɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen sa gakkikiɗe kirɗo taw kadi ko cocktail molotov ɓe beddino e oɗon bis to yaraaha taggal noon wonande ɓen jeegomo nangganoɓe goto biyeteɗo Serigne Sayer Fall on tawi teskonoɗo toon to Mauritanie nde ko ɗon ƴettilano faade toon to Nicaragua toon noon o rewi faade to États-Unis d'Amérique e nder service renseignement taw ko wonande technopole ɓe kolliti wonande o nangganoma ɗon ɗo keerol kono kadi service toppitiɓe ngolɗon keerol mbawino ɗacciddemo o naati toon to Amérique kono police mo Amérique nanguimo taw koye ballodiral hakkude police mo Sénégal kami on police mo Amérique kankonoɗo saha mo tawi juuɗe mawo daro ñalawma hande o e yeeso ɓen ñawoɓe kono kadi ne gasa mawo artire nder gendi leydi Sénégal ɗum woni ko mbiyetene kala saaha neɗɗo wayi kono baliyila buntu walla mbiyen baliyel tini sa fiye ɓalal tan koyema artara kala ko mbaɗɗa e bone
sa dogi ɗo mbawɗa yaade kala ma nangue gartireɗa teni kadi ma hoyne hen ɗum no neɗɗo nafata ɗum tan ko wadde ko jaam caggal wonande pooɗe ndure hakkude cetal tambingal sumgoji leydi ndi leydi Sénégal kamene wonde cetal dokkirowal ko fati banggue fiiseji électoral parrainage kala ɗum ko caggal cetal tambingal sumgoji leydi ndi nde yammiri wonande ngal cetal tambingal ko fati banggue dokkirgol parrainage taw ko on listi ɗon noon addi haala mawka ha ganduɗa hande o ko dawrugol leydi Sénégal woni hen ko caggal décret mawɗo leydi ndi ngam firtude ngal cetal waɗi noon jiyanɗe kewɗe e nder réseaux sociaux hewɓe hen garti e yaññade kono kadi jaagoɗo ñawoje holliti woni hen manda mumen ko gasno ha laawi décret présidentiel wawi ngal ɗon a cettala keddorɗen koye leydi Sénégal jeeyedemo e sumgoji 2024 beele kadi landama ko pirtaka wawa artirede ɗin avocat ji Ousmane Sonko wullitinoɓe toon to suudu ñawore ndu CEDEAO Abidjan ɗum ko lewru maydu ndu kono kadi ko hande woni tigui nduɗon suudu nde jangtoto ha laaɓa beele kanko Ousmane Sonko ma o waw jeeyede ɗin sumgoji baɗodir gueddi leydi Sénégal mbete landama ko ka ma waw artirede walla ala kono kadi wonande ɗin avocat ji ɗi l'État mo Sénégal kollitino kay riwtude ko fate banggue hujjiyanke Ousmane Sonko woni Juan Branco kono ɗum konon nduɗon suudu ndu salima ngolɗon diwtugol kono kadi nden ñawore koko jokki latade ɗon nde suudu towdu ndu Abidjan taw koye suudu ñawore ndu CEDEAO ma en garto hen so en keɓoyi hen ko laaɓi syndicat ji taw koye gollotoɓe collectivité territorial leydi Sénégal ɓe kolliti ñande jeenayyi nduɗo lewru kame sappo ndu lewru koɓe natanoɓe hofgo juuɗe e nder état ji civil siftinde moon état civil aji ɗi leydi Sénégal ɗiɗo dumunaji kala goni koye hofgo juuɗe so tawi kay ko kayit jibinande walla kayit wadde légalisation kayit kala hen ko jiɗɗa ne satta no fewi ɓe kolliti noon koɓe natanoɓe hofgo juuɗe kono maɓe gollu jeegom hande jeeɗiɗi ha fayenma jeetati kala kono kay ɓe gulliti ko toɓɓe ɗe ɓe gullitiɗe so ala ko gasi koɓe jokkoyoɓe hofgoji mabɓe ko wana ɗum konon syndicat ji ɗiɗi taw koye jangguinoɓe jangde lesrede leydi Sénégal kañumenne kolliti ñande 3 novembre nde caggal nde ɓe kuccidiri jaydiyankoɓe koɓe ƴettoɓe kay ko fate banggue ñalawma jangde wodata e nder guendi leydi Sénégal ɗum noon ɓe kolliti ko jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ñalawma janggo ɓe erima jangguinoɓe nder leydi Sénégal kala nde joƴƴinta kay kereŋaji mumen e bikuji mumen kamɓe kala wotoɓe jangguin jeeyi sababu noon ko toɓɓe ɗiɗi ɓe eri hen wonande ɓen jangguinoɓe dumbaɓe taw dumbira ko dawrugol nde citte ha laaɓa taw ko yiɗin seppoji bannoɗe leydi ndi ko wala ɗum ko kadi toɓɓe ɗe ɓe kalduno e laamu ngu hen toɓɓe kewɗe ala hen kala ko laamu ngu ɗofti ko wala ɗum ko noon jagorɗo jangde leydi Sénégal holliti hen metti mum mawɗe no fewi holliti kay ɗum ɗo henna wona hunde fonde wonde ɓeɗo henna jangguinoɓe ko yaɓuɓe kuule leydi ndi kono kadi o fodi hen podole mawɗe no fewi kono ɓen kam kolliti janggo o jangde wodata e nder guendi ndi leydi Sénégal gartaten koye ñalawma sunare mawde no fewi wande toon to Bambilor ɗum noon ko oto goto taw kadi komo hinde berlier camion mawɗo ko kam natodire taxi goto ko famɗi ko kala yimɓe jeegomo mbasi en pittali mumen ɗum noon waɗi koto Bambilor to leegal kayri kaw kamɓe noon ɓe paano koto Mbawa taw koye cérémonie familial rewɓe nayo e cukalel dewel gotel e chauffeur taxi o ɓen kala mbasi hen pittali mumena jeheten koto nokku biyeteɗo bidiyata noon tawete koye nder diwan Darou Motsi toonne kadi ko demowo remi guesa mum ha fewi ha ɓendi ha weeli sonje ko ɗon aynaɓe tato gari ñakkiti nanni jawdi mumen kanko on Sayer Kane wo holliti jaltine jawdi mon e nder haala mabɓe ñaaɗi ɓen mbaɗi makko jasiji hawti e joomi koɗo saafinoɓe toon to bidiyata kolliti metti mumen mawɗe no fewi ko fate banggue ɗeɗo henna gueɗe cofɗe baɗaɗe toon ɓe erima ɗeɗo gueɗe nde jurnirte taw ko jurnitagol ngol ganduɗa ene wawa tigui rewnede lawola marin taw komo leydi France ɓe kolliti ɓe tetti ko kayin kewɗo no fewi taw koye maaje kaɗɗeɗe leydi Sénégal ɗum noon koye loydo
e vedette moɓe gonno e dow moma taw kadi ganduɗa kene tolno e temedde jeenayyi taw koko temedde jeenayyi kilo mo cocaïne woni koɓe tetit taw koye opération patrouille mabɓe moɓe mbaɗi e nder golfe Guinée taw kadi koye bateau mo pavillon Sénégal taw ko bateau aw wona ngol woni goo jaggudeɓe gueɗe baaɗe daani hen ɗanle ɗe ndewani lawola kene tolno e temedde ɗiɗi e nogas e goo mbawi faabede ɗum ko caggal balɗe tati nde ɓe goni e ndiyam laana mabɓe ne paani kono kala ɓe gonde tigguyel ngel balɗe tati ngel jibina koye nder ɗamɗon ndiyam kamɓe kala ɓe mbawi faabede ɓe tottitama autorité ji leydi ndi Sénégal moɓodiral manggal waɗi to Bowal juma mawɗo mo Dakar ɗum noon ko moɓodiral oɗo saha hollirde metti mumen mawɗe no fewi ko fate banggue wonande wargoji baɗoɗi toon to Gaza taw kadi koye piyanɗe gulɗe jaw guiwoje toon to Israël guila tan jeeɗiɗi lewru octobre hanki lamba honki toon to arène national mo Pikkina Mbouré Kenkeliba ɓe mbaali kay ko guewade hol dikkodirɓe hanki dikkodiri ko hakkude modulo kame Ama Balde ndehi noon haaɓe natodiri goɓɓe gulɗe jaw jeehi hen ganduɗa kanko on Ama Balde nden wo tuggi koppi makko ɗiɗi e juuɗe makko ɗiɗi on noon modulo ne sokkamo goɓɓe hoore ko ɗon noon arbitre rokki gonga wonande modulo mo ganduɗa hanki wuuro kala yalti toon to Parcelles Assainies hawrunkiyade galle makko taw kadi ganduɗa ko toon to Lac Rose ko police nawtimo ha toon kono ɗo saaha mo gonen Ama Balde mo ganduɗa kutoriɗo wonande fétisaji kewɗi no fewi ɓandu mum kono kadi haɗani hebde ɗum leydi jeheten ko ha toon to Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Sambalo dawol timmugol waɗama to galle Ceerno Guessa taw kadi koye duggere gerte Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi sammini dendagal bandiraɓe hettoɓe weltare TV weltare ɗuɓɓe fulɓe andudirma Saar Abdullahi Saar e oɗo ñalawma aset jawtuɗo dawol mawgol dawol patmol taw noon dawol ngol suufi ko leydi ndi kala waɗama ɗo nde guesa ceerno Alhaji Tidiani Ba ha libretiɗo Madina Gounass taw noon ko duggere guerte Sar Abdoulaye Saar diwan mo Fass Gounass ha yetti Tamba ɗon kadi diwan mo Sinthiane Koundar maire makko dari hen dande tinde tuggani ko weeli gara Hamada Douane ko otoji o darni hen otoji ɗi kala ko gam jolnude yimɓe yiɗɓe arde dawol ɗum kadi waɗi laati no gas Sar Abdoulaye Saar diwan Guinée Bissau Guinée Conakry ha ɗon ha jawɓe kamɓe kala ɓe mbaɗi golle mawde golle patomle ɓe kala hen maire ɗo woni kala hen joom ngaalu seeɗa ɗo woni luwi ko otoji e diwan muɗum beele yimɓeɓe mbawa arde e golla dawol aset jawtuɗo ɗon e guesa ceerno Alhaji Tidiani Ba taw noon ko duggere guerte mi haalani kam haala wuuro tidongo Madina Gounass kañum e guure takkiɗe kala ɓen kala mbawi arde mbawi wadde hen golle tiiɗe golle ma Sar Abdoulaye Saar ɓen gaddi ko gayi kaɓe hen kiloji men ko ɗum duggirta guerte ɗe ɓe hen ko pocci ko ɗum duggirta guerte ɗe ɓe hen ko sofirgaji men e dimingaji men gam wadde golle tiiɗe golle mantiɗe te naga bandiraɓe arnoɓe mbawi hollude weltare men no fewi e Allah newnadeɓe e jeeyede e golɗo dawol pattallimo e waddeɓe yamrode ceerno nde wadde beltimen no fewi machallah golle ɗe mbaɗama taw golle tiiɗe golle mantiɗe ceerno Habiba mo ceerno Amadou Tidiane Fass ɗo ganduɗa kañum khalifa ɗon ɗo wuuro men Fass Gounass wonno ko to leydi Gabo ne weeta e on dawol ngol ñen aljuma ko ɗo o juuli juma on en nder wurtitongo Madina Gounass gam tawtire dawol ngol wadde bandiraɓe kala bettima ñaguima Allah kadi daalira kadi rokken tawtirede sahaji kewɗi wondude jaam e cellal kisal ha jomum wawa wadde yamrode ceerno muɗum Sar Abdoulaye Saar mi saminima kadi mi juurimama no fewi mi samdi dagal bandiraɓe wattuɓe classe men ɗe weltare TV weltare ɗutuɗo abdou ma musidɗum Amadou Issa Kebe yo Allah yurmomo yafoma ha dam aljanna en duunimo cuddiɗo e jangal ɗutuɗo makko kala e kuɓalla ko musidɗo Amadou Sambolo ɓeyto Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɗutuɗo abdou ma Sar Abdoulaye Saar Amadou Sambalo to Madina Gounass ko ndu woni ɗa musidɗo men Amadou Issa Kebe kamɓe ɓesgu mum kala en mbi allahumma amina ya rabbi takkusana jonɗo ɗon ɗo Madina Gounass ko on takkusana yoni ha toon to kon takkusana yoni ha to galle ceerno Habou Diallo kono kadi ha to Raba kame diwanuji tawiteɗe nder diwan Madina Gounass ha e nder diwan Tamba Kunda kala sen wi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo jeeygu leydi Mauritanie holliti fawi jungo mum e capanɗe jeeɗiɗi tonnes taw ko produit ji ɗi happu mum gasi ha laaɓi e nder lewru octobre ɗiɓe tetti e juuɗe ɓen yeeyoɓe
kono kadi ma en ketto hen musidɗo men Alhassan Oumar Mbotia kame kabruji men garani men nder leydi Mauritanie kala Alhassan Oumar Mbotia to leydi Mauritanie gorko mo sarandogo. assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullahi Saar kabri men ɓuuri tengtuɗo e nder hono mokotere e ñalama hande o amde jeegom lewru jolal ujunnaji 2023 jagol gal ko fate commerce wawi kadi hono bayyinde ñande aljuma tati lewru jolal ujunnaji 2023 wiwde kay jaggi ma won capanɗe jeeɗi taw ko toon ɗen gueɗe cuytude wonare ɗini jeereji gonɗi ɗo e nder leydi hono Mauritanie noon caggal kadi ndeɓe mbaɗi kadi inspection e nder kadi ɗiɗon taw kadi ko jeereji taw kadi ko ɗuman contrôle e wawi kadi ñande lewru jol yorkama ɓennuɗo ɗum ɓe mbawi kadi wiide wonde kadi ɓe tawi noon e jeereji he ko firviji hani e ligguimaji kewɗi no fewi ene wayno prix ɗi kadi ene jaadi jahani dow jahani less goto foof so tawi ari ene wawi kadi yitade hen hoore mum ɗum ko fandare kadi hono leydi ndi e wawde kadi hono wallude leydi ndi hono noon équipage ji goɗɗi mbawi kadi hono ƴewde kadi renoɓe taw kadi guila e ñamde ɗi hani e frodaji ɗi e ɗin kadi taw kadi ko délégation régional ɗi mbawi kadi hono jippade e nder ɗin jeereji taw ko guila e lewru yorkoma ujunnaji 2023 ɓe mbawi wadde kadi 100 taw ko visite e nder jeereji ɗi ɓe mbawi kadi ko dañde hen ujunnaji 2 e 115 taw ko inspection ɗin magasin ngaji mawɗi hani e kirsirde hani e complexe ngaji taw ko commerciaux wonde e restaurant ngaji 105 e capanɗe 3 ko infraction ɗi tawi wonde wonɓe ɓen ene mbaɗi ɗum ko ni ɗe cifori 125 ɗin ko prix ji ɗi ndewani hono lawol 194 nayyi ɗum ko hay facture goto ala 65 ɗum ɗon ko wadde tan ko jomumen ko wadde ko beela woni monopole et spéculation 150 ɗin ko produit ji kadi cuusuɗi 150 ɗi hen kadi ko ɓen kadi ko yimɓe woytotanoɓe e numéro vert moɓe dokkuno 9jeetati kono magasin commerciaux wawi hono ɓuddede hen caggal ɗum ɓe guudi caggal nde ɓen jooɓi kadi ko fawino e dow mumen ko taw ko amande pawinoɗo ɗon ko ɓe jaggi noon 7 taw kadi ko tonne ɗen gueɗe cuusuɗe ɓe mbawi kono jaggu ɗum ɗin opération ngaji noon kadi mbawi kadi wawde waɗede hani e jertinde fodde 160 magasin ende kadi wattata haqqille e hoore mum ƴeewa kadi ko leydi ndi waɗi ko hani e ɓen kadi ko mbi yoɓe mbaɗa ko ɓe mbawa hono wadde ɗum ɗo ko ɓen de wiyeteɓe kadi ko mukaddameɓe wonɓe ɗo e nder leydi hono Mauritanie mbawi hono jaɓɓade on khalifa cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass garoɗo kadi visite mum fodde balɗe 10 ɗo e nder leydi hono Mauritanie hani e lamorgol ngo kanko noon caggal kandi ummi toon ñande aljuma tati lewru kadi jolal ujunnaji 2023 kanko cheikh Mahi Niass o wawi kadi kanko e délégation mum ɓe gumi toon Madina Baye toon to leydi hono Sénégal e nder kadi sanga betoɓe aljuma ɓe mbawi hen yagande toon to aéroport international mo Blaise Diagne toon noon ɗon ɓe mbawi kadi julde juulal mabɓe juma ɗo aéroport ɗo haade mabɓe ɓennude ga e nder lamorgo leydi Mauritanie hono Nouakchott kono noon kanko khalifa o mo Madina hono Baye o ma waw kay wono yindirde e ɓen kadi taw kadi ko ɓen sernaɓe mawɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi hani mawɓe mbawa kadi jokkodirde e garde ko leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani eɓe mbaɗa ɗum taw ko ñalawma kadi keeriɗo e wonande kadi ko jibinande leydi hono Palestine mawɓe kadi mbaɗa ɗum taw ko ñalawma taw kadi ko keeriɗo ɗo ko migrogage ɓen yimɓe ɗannade e suuɗo suuɗondu e mbawi kadi kono jaggede toon e woni ɓen ni taw kadi ko yinnoɓe yaade toon ɗo dongre Europe toon to Nouadhibou fodde 150 taw kilométre banggue rewo lamorgol ngo ɓen noon maɓe gon 1jeeɗiɗo hani 1jeetato taw ko ɓen ko Sénégal naɓe wonde ɓe e Gambie naɓe taw ko jeegom ɓen de gaari taw kadi koye laaɗe mumen ummorade toon to leydi kono Sénégal ɓe mbawi noon wiide noon ko jayide kriɗen wi noon ñande kadi hoore bir nayyi lewru jolal ujunnaje
ɗiɗi nogas e tati sanga kay hono kikiɗe ɗiyan yinnoɓe yaha toon e suuɗodu yaha toon to île Canaries ɗum noon e nder oɗo kadi taw kadi ko source hono keɓaɗo sappo e tato hen noon taw kadi ko hawre e ladial e won gubbama toon to Nouadhibou taw noon ko wasde ɗumen taw ko ɓalli mumen e tiiɗi no fewi e ɓen heddiɓe noon wonde ko maɓe gon capanɗe jeenayo kadi won e ha temedere ni won e ɓen kadi keddi koye e nder ndiyam he taw kadi ko yiide taw wonde kay source kadi sappo e ɗiɗo ɓe ɓen kadi rescapé en goni koye gantiri ko toon to hôpital mo Nouadhibou gam jaggude safara mumen e ɗeɗo balle noon ɓe mbi wonde o dummono nanɗo yawri hewɓe kadi yinnoɓe kadi ɗannade suuɗo to ko Sénégal naaɓe gummiri toon to pana toon to Rosso taw ɗum gummiri ko Nouadhibou ma won ujunaji ɗiɗi e temedde joyo taw kadi ko ɓen ko Sénégal naaɓe yinnoɓe ɗannade e suuɗo taw guita toon to Dakhla Maroc ɓe pana Nouadhibou caggal ɗum ɓe pana toon to Rosso ɗum noon wi noon ko consul mabɓe mo Sénégal gonɗo toon to Nouadhibou Mohamed Bouya ko dan kankode ko saɗɗoyanke e jagganoɗo guila kay lebbi tati eɗen wona e kaso wawi hono yaltinede noon ñande ɗiɗi taw ko lewru jolal ujunaje ɗe nogas tati kanko Mohamed Bouya wul Cheikh Mohamed Fadel o wawi noon no bayyinde kankone e wi wonde haalande nde haalno toon to jakka kono gendidide ko yimɓeɓe mbayli haala makko ko noon wona ɗum wonno kay e nder fittade makko wona ɗum kadi ko yimɓe mbi ko o wi ko kanko woɗɗi kadi ñingde neɗɗo ni hani e jofade won oɗo neɗɗo e haalde ɗum kadi kalluji ɗi wona jaadiɗo no fewi ko yimɓeɓe mbawi kadi bonnude haala makko nawi ɗum ɗo haala ka fotani kadi e yettade toon e oɗo ñalawma noon ñande o dewo hoore biir kanko oɗo saɗɗiyanke o wawi kadi haalde e wiide wonde amo yetta gardiɗo hono leydi hono Mauritanie Mahamed Cheikh Aïdara Gazawani caggal nde miijimo ha ni e cellal hono ɓandu makko wawi wiide kadi yooɓe ƴettanmo taw kadi ko état o yo ƴettamo taw kadi ko prise en charge makko o wawa safrade haw hetta hoore makko Mouhamadou Bouya noon o wi noon konkone ko wawa kadi jokkude e ko woppa ko e safara makko caggal kay nde ɓen mbawi hono woppiremo guila alkamisa ɗiɗi lewru jolal ujunaje ɗiɗi e nogas e tati ɓe ko gendarme ɗiɗo kamɓe belsuɓe sa kay nde mbaɗi hono accident hakkude toon to Chagat fadde toon to Zouérat ɓe mbawi hono belsude toon caggal kay nde mbanno hono mission mabɓe toon to Chagat ɗum no accident waɗi ko sara e Safarat ɗum noon ko de temedɗiɗi nogas kilométre banggue rewo funnague wuuro Zouérat caggal ɗum noon avion mo leydi mo avion wawi addoydeɓe gam ɗo e jokkude safara mabɓe e hôpital luji ɗi gonɗo e lamru ko nokson ko ɗum noon ko ummanadeɓe toon to tirisde muɗum wuuro Zouérat auto mabɓe noon o jolno ko gendarme ɓe tatto no mbiruɗo ni taw kadi ɓe gummi koye mission mabɓe toon to Sagat frontiére hakkude leydi Mauritanie e leydi hono Algérie ɗon ɓe mbawi wadde ɗum de kamɓe noon ɓeɗo ɗiɗo noon mbawi hono addede ga no mbiruɗe ni ɗo e lamorgo ngo ɗum noon ko caggal nde état major de la gendarmerie nationale jokkodire e gardiɗo kadi taw kadi ko ndenka jago kadi ndenka leydi hono Mauritanie Sidi taw ko Hanan Wuli Sidi wawi hono jokkodire ɓe gam madema avion wawa neldede toon o wawa kadi jokkude ɓe mbawa jokkude kono habru safara mabɓe ɗo e nder kadi lamorgo ngo Saar Abdullahi Saar ko ɗum ɗo wonno ko tumbuɗen ɗo e kabri men ɗo e nder leydi hono Mauritanie wonno koye dande Alassane Oumar Mbodj mo Sara Ndogu gam weltare ɓiɓɓe fuɗɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayaw TV. Alhassan Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu golle ma jooɗi peewi sen gewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali ndenka ekkisal nder leydi Mali woni ko fodi armée leydi Mali ngam rokkude ɓiɓɓe leydi ndi wellitare ya ngara e riwtude kala ñonkote ɗum noon ko fiyande mawde nde waɗi ɗum koninkoɓe leydi Mali ɓe faama kame wallidi men ɗum ko toon to Kidal ɗum ko ñande tati lewru novembre taw koye groupe ɓen joguitiɓe armée ji ɗum ko caggal nde laafaji mbulaji ɗi hinde MINUSMA acciti camp mumen gonnoɗo toon taw kadi on camp ha ganduɗa jooɗi hen ɓen joguitiɓe armée ji taw ko nottortoɓe Touareg en taw kadi ko rebelle en ɓe mbawi wadde toon fiyande ɓe kolliti oɗo saaha noon ɓe goni kay koye tettude kono kadi ɓe keeɓi hen porgo manggo no fewi holliti ɗum ko DIRAPA taw kadi ganduɗa
ko armée leydi Mali to sikaso ɗum noon koye on région nokku biyeteɗo Kiña ne tawede région mo sikaso ɗum hecciyanke o ko worɓe jogitiɓe jani e commissariat police taweteɗo toon waɗi noon pellodiral gungal jaw ha ganduɗa dosso en ɓen wañoɓe naati hen ɓe dañi noon polguɓe mbawi kay yaltinde dinguiral wolde ɓen arnoɓe watɓe jangu mumena kono kadi koninkoɓe leydi Mali ɓe faama ɓe erima population nde ɓeydoto kadi wondude armée leydi ndi beele kadi riwtude ɓeɗo hennayi kala saaha waɗaɓe janguji mumena kono kadi waɗani hen mayɗo kono koninke goto gañima hen ɗum ko caggal wonande nde ɓe jaltini dingiral wolde ɓen wannoɓe ɗiɗon janguji tuareg en nottortoɓe e leñole iwi nottortoɓe e leñol iwil midienne taw kadi ɓenne kolliti taw ko jeeyaɓe cetal CTIA ɓe kolliti kamɓene haɗo de ɓe goni ko caggal laamu transition ngam wallodirde mumen e ɗoftade sifande Alger 2015 siftinde moɗon wonande diɗɗe taw koye pelle joguitiɗe armée ji caggal nde ɓe nandiri kamɓe kala ɗoftade sifande Alger 2015 ko nden ɓe joƴini armée ji ngam moɓodirde wallodirde laamu leydi Mali beele dingiral hakkude leydi to jaam duumiɗo ene ara toon ko caggal noon pelle ɗiɗi rebelle en Tuareg jaari banggue woni hande o joguitiɓe armée ji heddiɓe noon kolliti ha hande goni koye kaldigal e armée leydi Mali to leydi Mali keddotoɗen ha joni hakkude Mali Burkina Faso Niger mbaddi sifande mawde no fewi ɗum koye télévision mo RTM kame radio division ɗi ganduɗa taw ko radio ji ɗeɗo hen leyɗele Burkina Faso Mali Niger ɗum noon wonande ko radio ji ɗi e télé ji ɗi rendude to banggue caktugol Kumpital e fannu goto nde ɓe dusodirta ɓe duusa armée ji mabɓe gam riwtude yogay kabruji ɗi gongɗani beele kadi gueɗeɗe kala no ɓuura yuɓɓude e wallidde jaam e kisale haɓade wonande gueɗe ceɓɓitiɗe gaddoje luure hakkude rendo ngo kala jeeheteno ko toon to gawo gam hollirde mette mumen ko fade banggue kuppiraji baɗoji to gawo wonande koninkoɓe taweteɓe to gawo taw kadi ganduɗa kolliti mette mumen ɓen mintireɓe kolliti mette mumen taw ganduɗa ko bataillon mo ibe ɓenne kadi wi jayde joli ba ɓe nanguino toon directeur gardiɗo campagne électricité nokku o ɓe nayi ɗum camp militaire to aɓe pilli kay sara koyɗe mum pellido ɓe guiji ɓe kulɓini ɗum gam kuppiraji kuuraɗi nde gasata ha laaɓa e nder leydi ndi ñande asen nde to Guinée Conakry ko commando joguitiɗo fetel kadi armiɗo ha tekki kañum yani e oɗon kaso felli toon piyanɗe ɓutte no fewi kene foto wonde noon sagataɓe nayo taw kadi hen jeenoɗo laaminoɗo leydi ndi woni Moussa Dadis Camara laaminoɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati ha hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi gonɗo yeeso baara e tumede ɗum ene yooɓi pittali hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi to Bowal ngal ɓe inniri 28 septembre taw kadi ko lundo ngo yuɓɓinne toon mitin mawɗo no fewi ɗum wonno koye 2009 ha ganduɗa kene tolnoye temedere capanɗe joyi neɗɗo fitta ɗum itta e on kikiɗe goto temedere neɗɗo ubboya taw andaka to ubba temedere debbo waɗa viol woni hen ha hande ni ne gonde caɗele mawɗe no fewi taw waɗi ɗum ko ɓen koninkoɓe koye nden ñawore ɓe gonno jeyno sababu noon ɓe gudda to kaso beele kadi kala saha ɓe jahata baara heɗoyede kono ko ɓen dongno jalti kanko on Moussa Dadis Camara kamine wonde Moussa Tigbaro Camara kamine wonde ene wonde Claude ene wonde kankon Claude Pivi ɓeɗo hen kala nayo dongnoɓe ene wonde Blaise Ngomo ko wona ɗum ko noon tatoɓe nanggama kono ɗo saaha heddimo nanggaka ko kankon Claude Pivi on noon suwa taw yitede kono waɗama localisé e nder legal dumbere ka kono haɗo henno suwa taw nanguede laamu leydi noon holliti ƴetti peeje kala beele kay wawde fawde mo jungo kankon commando tumaɗo e ɗiɗon wargoji dogɗo kono kadi ndeɗon fiyande wande ñande asen nde kene tolno pittali jeenayyi keddima hen cukalel dewel guel duuɓi jeegoma guel ne kadi wasen fittanum fellimo noon ko militaire ko wona ɗum ko noon pooɗe duure konngol hakkude porte parole gouvernement mo leydi Guinée
kame avocat mo Moussa Dadis Camara on holliti Moussa Dadis Camara dogani kaso koko yaltina e wawnere holliti jeltinaɗo e wawnere wayata dani hen koye wonde kala hande o leydi Guinée ɓeydi ndenka e kisal tekkuka no feewi beele kadi oɗo henna commande dogɗo wawa yitede fawe a jungo sengiwi e to leydi Guinée paɗen koto Rwanda e Kenya Paul Kagame kame William Ruto nate histoire ɗum ko toon to Kigali jonde joɗini toon taw ko some battude no gase tatiɓire to Kigali ko fate banggue ɗanle ɓe guitti ha laaɓi kala visa ji wonande ɓiɗɗo Afrique najo jiɗɗo yaade toon to Nairobi walla to Kigali sa ƴetti wolisma a jogui biyema aller retour tan a yahat taw hay caɗele goote a ala hena to Nigéria jillu jagorɗo affaire étrangère mo leydi France woni colonna Katrina hakkude makko e autorité ji leydi Nigéria ɓe kaldi no fewi ko fadde banggue caɗele tawete to Niger kono kadi we holliti laamu leydi France ma artir kene tolno 150 millions koppareje dollar ɗe ganduɗa dirtinno ɗuma ko général laaminoɗo leydi ndi woni Sani Abecha mo ganduɗa hitande 1993 hitande 1993 ha ganduɗa moltoyi toon to leydi France ɗen koppareje ɗe wo nawno toon maɗe gartire ha e nder leydi Nigéria wonande ɓesguji ɓiɓɓe leydi Nigéria ha mbawa a naftorade ɗuma jeheten ko toon to Burkina Faso to leydi Burkina Faso tonne kadi armée leydi Faso ɓe kolliti e ballal laaɗe mabɓe diwoje taw kadi koye hinde aybe ɗum noon ɓe mbaɗi fiyande wulde jaw kono kadi e ballal koninkoɓe leydi Mali ɗum ko nokku biyeteɗo Babiba nokku biyeteɗo Biba jafoɗon ene tawi nder diwan mo mohonni ko toon tigui ɓe mbawi dirguidde temedere e ko fayi fittandu taw ko ɓen joguitiɓe armée ji ɗon ɗo armée leydi Burkina Faso holliti wonta yurmo fittandu on ceɓɓitiɗo walla ni joguitiɗo armée pewjaw wadde jangu saabu ɓen gonno koye disodiral yidde wadde jangu mumen to wuro wiyetengo Biba ko ɗum jeeyi sababu no ɓe derguiti pittali mabɓe taw hay seeɗa ɓe jurmakiɓe to Côte d'Ivoire gonnoɗo hoore jagoɗo leydi ndi rutti kadi woni suudu sarɗoyeji gardinoɗo woni Guillaume Soro ñande tati nduɗo lewru holliti toon to Turquie Istanbul e toon to wonno e oto makko ɗon biftano kono kadi wo daɗi hen taw yaltini kaɗon haala ko goto e ɓattino biyeteɗo Moussa Touré kam woni coordinateur ko fati banggue consommation taw ko GPS to banggue communication GPS on holliti oɗo saha omo woni e jaame kisal siftinde mon kanko Guillaume Soro ñawama laamu Alhassane Dramane Ouattara duuɓi nogas e kaso gam ko fati banggue yinnode addude fitinaji e ndera leydi Côte d'Ivoire to Ghana o toɗɗama hecciyanke o cukko hoorejo leydi Ghana woni Nana Akufo-Addo cukko hoorejo makko woni biyeteɗo Mahamadou Baoumi oɗo saaha woni candidat cuɓaɗo e landa mabɓe NPP taw kadi koye décembre 2024 kanko jogori lomtade Nana Akufo-Addo kono huccodirta koye nando makko kañumne ƴamɗo leffu laamu woni Joma Hamma woni candidat ji ɗiɗi ɓurɗi a mawnude to leydi Tchad nodditi jagorɗo mum walla nodditi joɗani ɗum toon to leydi Israël comme ambassadeur gam hollirde metti mum ko fate banggue fitinaji e wargoji mbaɗoji toon wi jagorɗo leydi mabɓe tambiɗo ko fate banggue gueɗe caggal leydi to Centrafrique jagorɗo o e forêt tambiɗo diƴƴe kame ladde kala kam wasi fittanu on biyeteɗo Adamo Amita Idrissa wasi fittanu makko toon to Douala ene jeeya e leydi Cameroun ɗum noon yano ko safroyade toon kono o jeenoma cete kewɗe kamɓe laamino leydi ndi taw kadi koye ballal armée Salaka kono ɗum kono no jeyama e pelle kewɗe 2013 kono kadi kanko wonno jagoɗo o e forêt woni jaltuɗo aduna taw kadi ko toon taw kadi yalti aduna ko o yalti aduna ko toon to jafoɗon o yalti aduna ko toon to Douala ene tawi nder leydi Cameroun toon to Cameroun paɗena Paul Biya hande o waɗi manditare muɗum manditare landa makko RDPC duuɓi 51 e laamu ɗum wonno ko 6 novembre hitande 1990
e capanɗe jeetete ɗiɗi caggal kolomti ahmad ayjo nde waɗi duuɓi nogasi ɗiɗi e laamu iwi en ngam mankugol cellal mum guila nden noon Paul Biya koko laami leydi ndi to Cameroun militaire goto wasi fittano muma ɗiɗo gañima taw koye jangu ngu waɗi ɗum Boko Haram ñande jamma asenne jofi alende ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum kono ko bireɗo kolo fatta kamɓe ɓen walɓe ngu Boko Haram ɓe tetti hen armée ji kewɗi no fewi oɗo saaha noon losko ene jokke oɗon sifa guerre hakkude Hamas Israila jagorɗo mo leydi Palestine holliti ɓe jettima ujunaji sappo baraɗo guila tan jeeɗiɗi lewru mandiro hendu janggo waɗata lewru ko wonande kene foti wonde ujunaji sappo fittano taw itti ɗuma ko kure e condi e bomboje kala kola ɗum ko noon hakkude guerre Israila e Palestine wonande kolaɗo kuuɓal Amérique baɗɗo jillu moma ton to Israila yeehi toon to Jordanie kono kadi o yeehi ha toon to Jérusalem o dañi joɗodade e Cisjordanie o dañi joɗodade Mahmoud Abbas gardiɗo leydi Palestine ñalawma hande o mo tawi to Turquie ma o joɗoɗo e Recep Tayyip Erdogan hande noon hewɓe ceppi to Turquie gam hollide metti mumen ko jeeyi sababu garagal makko toon Iran hoorejo leydi mum joofima peɗeli ko Amérique woni caggal ndeɗo henna guerre oɗo guerre baɗowo toon to leydi Palestine ɗo ganduɗa pittali nana nder guite jamma e ñalawma Liban holliti siwilaji nayyi mbarama heddoto keral mumen ne hen cukalon taton ɗum noon ɓe erima lonide yurni toon ndeɗo fiyande bonde nde leydi Israila waɗi e nder diwnuji mabɓe to Ukraine wonande leydi Russie weddima misilaji nayyi kami dronen jon kone nder leydi Ukraine on holliti dañi bonnude woni hen e ɗin wonande ɗen drone en beddadi jamma hanke o tonnen paala tonne kadi ko séisme waɗi toon dillere leydi joyi piccal jeegom kene fotto wonde temedere capantato e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittali mumen temedere neɗɗo mbawi gañade nder ndeɗon wonande dillere leydi musidɓe tedduɓe ɗo hen wonno kabaruji galanɗen kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mon dulumaji ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena Thank you.